الإمام النووي الذي هنمو وفيه الكجباهر أنس رضي الله عنه أن عربيا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم متى الساعة عربي كيجو وجميع النبي صلى الله عليه وسلم عربي جو إلى قوية أتوقع بيكون التي ناو عرب جبو فوتي جولي بكوية من نتسلم عرب متى الساعة جميع النبي جندي دارنغال ورطة قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جبياتمو ما عادت لها كتيرين إذا دارنغال من قال وي حب الله ورسوله من سيريا نغالي يكو الله تنيدو ينولا دمو قال ما من أنت ما من أحببت النبي جوي مؤان أون دي بمدئة متفق عليه هذا لفظ مسلم to arabin kejo o wi ko o sirlirani darngal kam na kugal amma o yiɗi Allah cenɗoyrulaɗo mum nden annabijo wi mo an nden kam aɗon wondi ɓe mo giɗɗo nden yiɗ ko salihi en man waɗan goɗɗo wondan ɓe maɓɓe hatta ko wondo kuuɗe muɗum makkuɗe to yiɗi yimɓe salihi en ɗowantoɓe Allah ceniɗo dayiɓe acci ko Allah cenɗo haɗi lisbitiɓe ɗum man ɗum sabude yiɗgo Allah cenɗo hawtamo ɓe maɓɓe nden kam wondugo ɓe woɓɓe majum ɓural muɗum mangal wa fi riwayatin lahuma ma adatta laha annabi ƴamimo e ko ƴam ko ciɗaniɗa darngal ngal ƴamatangal jonta ɗo o wiyata ma adattu laha min kathiri sawmin wala salatin wala sadakatin o wiyata annabijo mi siryanaki darngal man ɗuɗɗum suumaye walla ɗuɗɗum nafilaje walla ɗuɗɗum sadakaji walakin uhibbu llaha wa rasulahu mami yiɗi Allah cenɗo ɗum laɗo muɗum wa an ibni mas'udin radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يركبوا ورهر النبي فقال أويت يا رسول الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق به كم بيأتا هرقود ويدي يمبي أما أهيوتاكي ببهر كودة ويدي صالحين أما أجوكتاكو ببهر كودة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب goɗɗo ɗum woni be yiɗi to a yiɗi salihi en kam aɗum wondi be maɓɓe muttafaqun alayhi koni ɗum yewnago yiɗgo salihi en man yiɗgo salihi en man to yiɗi ɓe bo na wondan be maɓɓe to yiɗi ɓe bo na yakoto kuuɗe maɓɓe wa nabi hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wa sallam قال الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا والأرواح جنود مجندة فما تعارف منها تلف وما تناكر منها اختلف رواه مسلم النبي صلى الله عليه وسلم أوي يبدون قشر له بنا قصر wasarde kangeri bana wasarde cardi bana wasarde bo gasarle goɗɗe bo ɗon accu gasarle ɗiɗi ɗe wasarde jamdi non ɗon wasarde no hash ɗon wasarde kaza ɗon gasarle yimɓe ɗum gasarle khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam o wi suɓanoɓe maɓɓe he zaman jahiliya yeso silama kamɓe ɓen ɓe suɓaɓe bo har silama man iza faqihu to ɓe paami dina wona goɗɗo ɗum yimɓe ɗum gasarle goɗɗo foti o latto yeeso misalu annabijo zaman jahiliya man yimmiɗo dow gikkuji boɗɗi dow gikkuji lattiɗi ɗum gikkuji ɗi neɗɗaku be waygo lesɗi nden to o waroy o nasti har silama man to o faami her silama man bo o sembiɗitta gikkuji ɗi jotta kam ɗum heɓi ɗaɗi tiggotoɗi her dina bo ɗum fiɗi her Allah ceniɗo ɗum sembiɗa har maako kadi na ɗum sey jahiliya tan hatta ko nata man jahiliya lattiɗo artuɗo annabijo hatta ko lattiɗo goɗɗo ɗum lattiɗo oɗon no nder kufru o silmi fu yimɓe man ni ɗum gasarle noon foti o eggida ha o silmi man ɗo oɗon no be gikkuji towɗi gikkuji boɗɗi ɗi neɗɗaku
jikkuji ɗi wayigo lesere jikkuji jingan ko gonga ɓe adilako ɗum ɗo ha mako ko dina kan kawnano har mako bo ɗo ƴeggi o silmi o warti o nasi silama ni to o jogake dina man kan o faami ka to nder fiyari yimɓe nder suɓaɓe yimɓe to ni ɗum woni yimɓe ɗum gasarle man bo en andi ɗe feere feereje kangeri ɗon caddi ɗon jamdi gondi noon ɗon eni noon annabijo wi noni ɗaɓi a yimɓe non ɗum wayi nden o wi wal arwahu junudun mujannada yonkiji ɗum moɓeji moɓaɗi ɗum lawale kawtaɗe fama taarafa min ha talaf ko wowri andidiri her yonkiji man ɗo moɓotira narran hawtan to ko dullidiri her yonkiji man bo ɗum go luran seeɗa jaɓata hawtugo imma yonkiji ɗum taga ɗum yeeso ɓalli kano yonkiji man diga ɓawo tagego maji yeeso ɓalli man ɗiɗo kawta ɗiɗo mbowra ha boral man ɗo salihiji mbowra be salihiji yonkiji tammiɗi wargo waɓɓo har ɓalli lattiɗi yonkiji lattiɗi na boɗɗi imma mbo latto mbowran be yonkiji lattiɗi na boɗɗi to yimɓe ngaroyi yonkiji man ngaroyi her ɓalli yimɓe ngari har ngendam ɗam ɗo woɓɓe majum naskuji muɗum en miiloto har woɓɓe to sirrir en halluɓe man bo naskuji muɗum en miilo har halluɓe to kadi niman kam ko nufoto wiigo kam to goɗɗo o maati her hoore maako yimɓe salihi en ɓe o yiɗaɓe ɗo ka ɗum hollinan kanko man o kam ruhu maako man ɗo si o wiɗi to ha haalji maako ko woni sababu majum ɗum kam ɗum alama kalluɗo wangi ha maako to ni e noon kofol man bo noon kadi ɗum nufete ɓe arwah mujannada funa ko nufata kam to goɗɗo o yiɗi salihi en kam ɗum alama ruhu maako majum hawtino be ruhuji salihi en man ɗum gowri ɗum sappinan o bo to o yiɗa salihin en bo ɗum kam ɗum alama kalluɗo o wiɗito har maako o jokko sababu majum o warta ha yiɗgo salihin وروى البخاري قوله الأرواح إله من رواية عائشة رضي الله عنها وعن أشير بن عمرو ويقال بن جابر وجبها أشير بن عمرو تنبئ مبو أشير بن جابر بو وهو بضم الحمزة أشير بترك همزة وفتح السين المقبلة قال كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه إذا أتى عليه أمداد أهل اليمن سأله سيدنا عمر رضي الله عنه تو أمداد إن يمن waran ɓe ha ɓesdita konuji har madina konuji cirminteɗi dillugo to woodi ƴiwɓe her yaman ngaran nasta konuji man ha dilla to ɓe ngari fuu seydna umaru ƴama ɓe a fiikum uwaysubnu amiri woodi nder moɗon caka moɗon onon warɓe ɗo woodi nder moɗon caka mon uwaysum beeteɗo uwaysubnu amirin na to mbiyamo waɗa to kadi o tukki o ƴaman hatta ata ala uwaysin radiyallahu anhu ha o wari dow uwaysu ha fototiri yimɓe man ƴiwoye man ngari o ƴami dow maɓɓe fototiri uwaysu man bo ɗo ha caka ma fa qala seydna umaru wiyatamo anta uwaysu bnu amir an on uwaysu bnu amirin wala o winam kanko on uwaysu man kala min muradin e nder leyol wiyete mourad ha lesdi yaman man summa min qaranin hooti qaran kano leñol mourad ma leñol pamarol qaran ko wonan leñol mangol peetotongol kala o wimo na kala fa kana bika baras a woodi no baras fa bara'ta minhum jamɗuɗa har muɗum illa mawdia dirhamin seede de nokku dirham mere ni kala o wimo na baras ɗum ñawu man ngo hulsan laral ngo ittan kulel dowjo o to amma na bana nekuralje ni inama farqu hakkude man be nekuralje kam to wondo a tufi dow muɗum ƴiƴam jamam wangata nden kam ɗum laral ngal noon tan dow magal ɗo hulsi ɗum ñawlatti ngo hulsan ngu laral amma baras kam woltan laral man amma to lattake tufama har mo bo ƴiƴam jamam wangata hollina ɗum ñawu ngongu nder ɓandu
ñaw non tan ɓoltan mo laral ma to ɗum man o Uwaysu man ñawino amma Allah yamɗitini mo har majum bo sey de fodde dirhamere de fodde suleyre ni her ɓandu makko siftora be majum ñawu ngun o ñawino ngu Allah ceniɗo yamɗitini mo e maako qala nam o wi noon ɗum bo ɗum baɗɗum o ñawɗo e maako o yamɗiti sey de fodde nde bo ɗon luttimani qala laka walida o wiyatamo a woodi saaro debbo bo qala Uwaysu wimo na قال أوي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ومنني النبي جرون ويا يأتي عليكم أويس بن عامر ما أمداد أهل اليمن أويس بن عامر وتمي ورغدو مور waran bo nder yimɓeji fortotoɓe ngara har madina majum ngam nasta konuji dilla min muradin summa min karani leñol maako o muradin keejo muradin ko en man bo nder karanin ko en kana bihi baras ñawino bo ñawu baras man fa bara minhu illa mawdi a dirham o yamɗi her maagu sey dede nokkure dirham mere lahu walidatun nabijo bo wi o woodi saaro debbo huwa biha barrun o boɗɗinanaɗo saaro on dewowo saaro man boɗɗinanaɗo ɗum sanne gorko o law aksama alallahi la abarrahu wondo o hunake dow Allah ceniɗo Allah gonɗinanmo wondo o wi hunde nde wallahi Allah wattande nde waɗata Allah waɗatande to o wi hunde nde wallahi Allah waɗande fa ini saɗata annabijo wi to lattake gorko o to a wawi an yastanfira laka to a yimo o torane yafuye faf alwat toran wimo o torane Allah cenɗo yafuya fastanfir li seydna umaru nde loranimo bolle ɗe ɗo ɗum bolle ɗe annabijo seydna umaru wimo kadi toranam yafuya ha Allah fastanfara ɗo o toranimo yafuya فقال له عمر وياتمو أين تريد؟ أجت تنفدا قال وي الكوفة في كوفة ليش ديرا قال ألا أكتب لك إلى آملها min dantama ɗerewol jaha kuwo am gonɗo toon seydna Umar woodi kono ko mbiyeten e ɗufu meɗen ɗo gouverneur en jooɗiɓe her wilayaji omo windanamo ɗerewol o hokka mo o yaada har tonna kala akunu fi gabra innas ahabbu ilayya mi latto nder yimɓe ni noon ɓura yiɗe ko ha dino o windana ɗerewol man o yaara ha hakimijo listi kuufa man on man huuda be maako ɗum kanko Uwaysul Qarani falamma kana min al amil mukbil nduɓu kuucitingu nde waɗoyi haja rajulun min ashrafihim goɗɗo nder tedduɓe karaninko en lesdi yaman man hijji fa wafaqa umara o fotti ɓe seydna umar fa sa'alahu an Uways o ƴamimo har Uwaysu fa qal taraktuhu ratha al bayt qalil al mata'i o mi accimo goɗɗo colɓitiɗo suudu yani cuurel pamarel tampugel alkohol nder suudu man bo kukol nder suudu man bo pamaron kala seydna umar wiyatamo gorko mo giiɗa rassal bayti kalilal mata'i kuuje suudu tampudu alkohol kukon suudu bo tampukon o gorko man o samitu rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam yaqul minen nabijo ɗon wiya yati alaykum Uwaysu bnu amir Uwaysu waran dow moɗon ma am dadin min ahli yamani hawtade be fortotoɓe gal yimɓe yaman min muradin tumma min karani o muradin keejo muradin ko en bo nder karanin ko en kana bihi barasun fa bara'a minhu woɗino her maako ñaw baras o yamɗi her maago illa mawdi a dirhamin sey nokku dirhammere lahu walidatun huwa biha barro o woodi saaro debbo bo o boɗɗinanɗo saaro debbo man bo law aksama ala llahi la abarrahu to wonɗo o hunake dow Allah ceniɗo Allah gonɗinan mo
fa in istada'ta an yastaghfira laka annabijo wi to a wawi a yiidi be maako o torane Allah yafuye faf'alhu gorko o seydina umaru yewtidi be maako nda ko annabijo wi har mo mbiɗa accuɗo ha lesdi yaman gorko man hijji ɓawo timmugo hijjore mo huuci lesdi yaman tawtoyimo kadi fa ata uwaysan warani uwaysu fa qala o wiyatamo uwaysu istaghfirli toranam Allah yafuye qala uwaysu wiyatamo anta ahdathu ahadan bi safarin salihin fastaghfirli na an latti kesɗuɗo wayrugo jahangal bongal an ifti jahangal bongal jahangal hijjore toranam yafuye an o no gorko go sali kadi gorko on wippiɗini dow maako ni se o torano ɗum yafuye qala laqita umara nde o wi gorko wippiɗini dow maako o wima hawru be umaruna hawru be seydina umar qala gorko wi na hawru be seydina umar fastaghfara lahu o torani on bo yafuye fa fatina lahu nnas yimɓe ƴoƴanimo ɓaawo ɗum paami ɓural maako man fantalaka ala waccihi o dilli dow yeeso makko kadi o accirifti yaman man o wurti o dilli noon o doggan hari yimɓe taɓe cukwira mo be ngoɗo rawahu muslim wa fi riwayatin li muslimin aidan an usayr ibn jabir radiyallahu anhu anna ahlal kufati wafadu ala umar radiyallahu anhu yimɓe kuufa ɓe ngari dow seydna umar wa fihim rajulun mimman kana yashkaru bi uways woodi nder maɓɓe bo gorko ŋancannoɗo uwaysu fa qala umaru hal hahuna ahadun min alqaraniyin woodi nder moɗon ɗo gooto nder karanin ko enna fa jaa dhalika rajulu gorko go waroyi ŋancannoɗo mo fa qala umaru inna rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam annabi alayhi wa sallam o wi inna rajulan yatikum min alyamani yuqalu lahu uways gorko ɗon warana on diga yaman ɗum uways la yada'u bil yamani gayra ummillahu o accata har lesdi yaman man ko luti dada maako har leyol qad kana bihi bayadun fada allah ta'ala fa athabahu woodi no har maako danewol ñaw baras man o tori allah cenɗo ittani mo ñaw man illa mawdi ad-dinar aw dirham sai nokku dinarure walla bo dirham mere faman laqiyahu minkum falyastaghfir lakum pottuɗo be moɗon nder kawɗo be maako nder moɗon kam fuu yo torano allah yo torano ɗum yafuya wa fi riwayatin lahu an umar radiyallahu anhu qala inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna khayra tabi'ina rajulun yuqalu lahu uwais ɓurɗo tabi'in en gorko bi'eteɗo ɗum uwais walahu walidatun o woodi no saaro debbo wo'inanimo bo bako riwayaji caaliɗi wa kana bihi bayad woodi her maako bo danewol famuruhu falyastaghfir lakum umremo o torano on yaafuye qawluhu ngabra innas assam mi dilla nder ngabra unnasi ɗo fatil gaynil mujamati wa iskanil ba'i wa bil mad hum fuqara'u laafuɓe maɓɓe wa salikum bo laafuɓe maɓɓe ni accam yahanmo nder moggal yimɓe ma woman la yurafu aynuhu min akhlaqi emo yimɓe mo ayni muɗum zatim andatake nder jille yimɓe wal amdad jam'u madadin wa humul awan wan nasirun alladhina kanu yamudduna al muslimina fil jihad ɓen latti ɓe warannoɓe ngam ha ɓesda julɓe her jihadi famini annabijo sallllahu alayhi wa sallam o fillake waysul qarani o waɗa amma wakkati annabijo bo ɗon a zaman seydina umaru ha o waɗa ɗo kam annabijo ko eggitire man na ɗum duuɓi sappo e gelle hanko bo wakkati man o gorko mawɗo o garanɗo ha o nasta kondu ni kana o ɗon o ɓe yakeji mako zamanu annabijo man amma hawray be annabijo amma annabijo hibri kanko man no nder ɓurɓe tabi'ina to a wurtini jil sahaba en lawandu sahaba en kam jilu tabi'ina man kanko latti ɓuran ɗo ɗum en ɓuran ha Allah ceniɗo to Allah ceniɗo heɓinirimo be ɓural ngal ɗo to o torake Allah ceniɗo jaboto to o hunake dow Allah ceniɗo
Allah cenɗo waɗan hunde majum to wona la shak o lettoto o dewo Allah kulɗo Allah cenɗo sanne jagganiɗo saaro mum annabijo sallllahu alayhi wa sallam o umri giiɗo mo kam fuu torano ɗum ɗaɓɓitira mo o torano ɗum yaafuya kañum letti mawɗum ha diina la toranomo jawdi walla toranomo laamu walla toranomo kata toranomo to o woodi ko woofi her diina ɗo woodi ayiɓe ɗon hakkunde maako be Allah o torano on man ayiɓe man Allah yaafo kanjum latti ɗuɗɗum mawnugo ha diina ka e kanjum latti ko annabijo hucitini ɓen yiiɓe mo kam fuu ɓe toromo har majum tona ɗum latto ɗum asli wa imamu nawawi waddiri ngol ɗum asli har ɗaɓɓitirgo do'a har salihinɓe woɓɓe huloɓe Allah ceniɗo to goɗɗo hawri be maɓɓe toro ɗaɓɓitira ɓe do'a e kadi ɓurɗum handugo do'a ka goɗɗo ɗaɓɓititta har maɓɓe bo toranago ɗum Allah cenɗo yaafo ɗum ha boofi mum ɗum latti ko hadisewol ngol ngol famina ceerho o ɗo wi imam el Qurtubi wi Uwaisul Qarani o mo nder awliyaullahi salihi al mukhlisin al muhaqqiqin ɗum nder waɗo en Allah ceniɗo laaɓɓe amma alladina la yu'ba'u bihim maɓɓe e yimɓe palakano e yimɓe anda curel pamarel alkohon pamaron wari bo har hadisewol ngol ɗo ko calinoɗen ɗo wakkati o wara man ɗo wala ko acci ko luti dada maako ni kana debbo bo o te'ayi ka annu ɓikkon bo wala to ni goɗɗo noon bana irin nonde nde ɗo man ha yimɓe kam dantande ma feere kadi to wi bo annabijo hokki sifaji maako man banni ko o ɗon bo zamanu annabijo dede guddam ɗam o waɗi ɗam ha o wari her zamanu seydna Umar ɗo o gorko ɓesdowo ha konnuji gam la shakka o dañaɗo wakkati annabijo amma annabijo yiiday be muɗum to annabijo on be nassi muɗum wi bo kanko latti ɓurɗo tabi'in en to kadi riwayaji goɗɗi ngari har ragare maako man ɗon toy kanko man o timmiri ha toy o mayina imam el Qurtubi man nakli o wi وقد اختلف في زمن وفاته فروي عن عبد الله بن مسلم قال غزونا أذربيجان زمن عمر بن الخطاب ومعنا أويس القرني فلما رجعنا مرض علينا فحملناه فلم يستمسك فمات فنزلنا فإذا قبر محفور وماء مشكوب وكفن وحنوت فغسلناه وكفناه وصلينا عليه ودفناه فقال بعضنا لبعض لو رجعنا فعلمنا قبره فإذا لا قبر ولا أثر إمام القرطبي في اللي هردو إمام القرطبي نقلي حبيت عبد الله بن مسلم ويكوني أذربيجان كان orang nulis di Rusia itu يكوني نقالتون ha zaman Sayyidina Umar Uwaisul Qarani bo ɗon no be maɓɓe e nder kunu man nde ɓe lortoyi diga kunu man o ñawi ɓe ndondi mo kadi ñawu man falam yastamsik o wawayi jogago yani ñawu tampini mo jaalake o maayi ɓe jippi o wi ɓe nokkure ɓe ɗaɓɓitirta ha ɓe uwa mo cika ha o maayi wona caka yimɓe to har nder sangere to ɗum nder wuro kamɓe jippoto nokkure nde ɓe ɗaɓɓititta har muɗum ɓe uwa mo ɓe jippi her nokkure man o wi ɓe tawi hawrire wasande ɓe tawi ndiyam boɗon ɓe tawi kasa ɓe tawi urdi to ni kana wona ɓe anda gadduɗo ɗum kam to ɓe lootimo ɓe kasni mo ɓe mbaɗanimo urdi man ɓe kasni mo to ɓe juuli mo ɓe uwi mo nde ɓe uwi mo ɓe pirliti ɓe mbi kadi ndikka loroɗen ndaaren no mandortoɗen hawrire man ɓe lorti ɓe ɗaɓɓiti ɓe keɓtay ɓe tawi wala batta وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال استأذنت النبي صلى الله عليه وسلم فأذن لي ونودنتني النبي صلى الله عليه وسلم هر الأمرة النبي دمني وقال ويات لا تنسنا يا أخي من دعائك النبي يات سيدنا عمر تاويت من هرد أمادير فقال كلمة ما يسرني أن لي بها الدنيا سيدنا عمر وبي من كلمة والسينة يم دنيا فوق باتو دماغو اوكي دنيا فوق باتو دي بي ايغو كلمة نقول دنيا من سينة تامو
وفي رواية قال رواية لبابو النبي جوي أشركنا يا أخي في دعائك حوت دير أم هردو أمالا ودلن إجورة سيدنا النبي جوي مو حوت من هردو أمالا حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان روني أرماجو سابقو دلن أهجو ولا دلن الأمرة توي هرنوكو جمانتو waɗana goɗɗo bo hawta ɗum her do'a maako har nokkuje do'eteɗe man fuuni o wowi to siftora on man o hawta to bo ɗum bo goɗɗo to lattake o hefti ɗum bo o waɗa to mo o maandi inde muɗum o waddi ɗum her anniya lafazuji maako mo o mandaki inde mum bo walla mo o woyti bo o jumla ɗum Allah am kala ɓen lattinoɓe wossinoɓe yam waɗangoɓe do'a ha ɗo fuu Allah am jabana ɓe ko ɓe nufi ko ɓe ɗaɓɓiti e maɗa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول يزور قباء النبي يقول يلو قباء راكبا وماشيا دغو يا قباء من بعيد دغو يا حبي قفت فيصلي فيه ركعتين وجول هر قباء من در ديدي. وفي رواية كان النبي صلى الله عليه وسلم يأتي مسجد قباء النبي يقول ورنا جلود قباء كل سبت راكبا وماشيا kada asayfu warande ko o waɗi de ko o yahan dow kosɗe wa kana ibn umar yaf'aluhu sayyidina umar bo ɗum ko waɗi o kuɓa ɗum nokkure annabijo sallllahu alayhi wa sallam bo ɗon noyi ha har mare juula ɗum man hokkide ɓural nokkuje ɗon nder madina man ɗe annabijo ɗon no yillo ɗum juula har bana masjidil ijaba ɗon jawi ɗum annabijo jaaɗo har toon to ɓatto goɗɗo yehi her nokkuje man ɗaɓɓita nokkuje majum yilloɗe nafa har maje yillago nokkuje lattiɗe ceedanaɗe ɗum ɓural kanjum bo ɗum tefeteɗum bana yillago salihin en man ni yillago nokkuje ɓurɗe man bo ɗum bo